ɓe tinni e dawiɗi to bange ndiyam ɗam joni waɗan ɗon bela erango rabbo tan e bange ndiyam ɗam min jetti ɗum Alaji Abdoulaye Wally erango tan min jeehi min jetti Alaji Abdoulaye Wally halat min kaari wuro mani kala tele ndiyam ɗam min jetti ɗum mawɓe falle Alaji Abdoulaye Wally minen ndiyam ɗam ɗo ceerno radiyallahu ta'ala an woyndu asandu ɗo ndu ko gasowo makko e hoore mum asindu wi'eteno Yorde on ko Alaji Massaidou ittimo addimo haa ɗo wimo asanam ɗo ndu woyndu on ko gasowo Alaji Massaidou wi'eteno Yorde on noon wona kadi wuro ngo addimo ko Alaji Massaidou ittimo addimo ɗo wimo as ɗo woyndu on asindu no woyndu ndiyam ronki heɓade nder lesto wonto ko leydi daneri tal ceerno noon waddi hen radiyallahu ta'ala no ha yahi ndiyam heɓaki ceerno men oɗo o ari ɗo o wi wonde soɓɓundu jamandu funnange jama o soɓɓundu ñamru palo ɗon pale 50 kalɗo ɗe kaaɗi ma on jiiɗon toltonel no waɗi daƴƴel huɗo keccel so on gasi ɗon ma on dañ ndiyam ceerno Saïdou yamiri ɗum yo waɗe won no alhaali addiroyno ɗum woni heɓani waɗede tawde ko e radio gonɗen wona andi fof haali fof e boyli asa Abdou Diouf asiɗo boyli ɗiɗi woynu fof o dañino sakuji ujunere ciment ndiyam ronki heɓade ha caggal mum mawɓe ɓe kawranoyi bange mo ceerno jopino yo woyndu waɗe o on bange hayso wona ɗon kam on bange nde woyndu asaɗo no wi'e woyndu nayi gila ndun asa tan ndun kam waɗi ndiyam seeɗa ko ina wawi jogade saare de sande ko ɓuri hewde ko dilli fof dogi yahi eggi yahi gure nan ɗo mami limpontane gure maɗe gon 12 wuro ɗe fof ko ɗo fiye ayne madi kunjal ɗo ɗe gummiɗe jogi ɗum fof woni sababu mum ko sababu ndiyam ɗum ne kadi ko garankenela no toon to ceerno kabaru caɗele ndiyam ɗam e ceerno tini no woynu no ase ɗon o ari o haalen ɗo ceerno Saïdou woyndu ase ɗo caggal mum noon sode fitek e bukki ɓe ngaroyi kadi mbino gasa ɗo forage ɓe gasoyi kadi to sera wuro to ɗum noon ceerno Ama Samba ndiyam ayne madi kunjama wuro ceerno ngo ndiyam ala ɗo si asiɗo metraji 12 fuɗɗo ɓulde kono ndiyam ɗam nde wi'ete muwade me ari tawa ndiyam dendanangal ko wonno heɗi boyli hori on sa'atu ko mamen ƴeftatama turwaruji e taski saretaji mbabbi min ƴogoyta ndiyam ko saari wuro hakkunde amen e saari wuro ko kilométre jeɗɗi walla ɗo min jaha min ƴogoyta ndiyam ko wuro no wi'e Kucciti ko toon min ƴogoyta ndiyam minen ɗo tuggude mois de avril mai juin so wona min ƴefto turwaru min jaha Kucciti walla saari wuro min gaddoya ndiyam ko min jara ɗum ala ɗo e wuro erango huccinɗume ka Alaji Abdoulaye Wally erango kam minen kam Alaji Abdoulaye Wally e giɗo Allah o moƴƴo o ballowo aduna o laaɓɗo reedu o jiɗanɗo tagore o mo ganduɗa kadi wallata goto wallata ko aduna min calminimo min juurima mo ɗo ceerno salmintamo ɗo min calmini kanko ne kadi ɗo salminta ceerno ɗo ɗon o salmiti min juurima mo meɗen ñaagi ngoɗo wuro tawde ko wuro ceerno ko almudo ceerno ko jiɗɗo ceerno ko gollanowo ceerno wona kadi minen o waɗanta ko ceerno o waɗanta kala nde o waɗata yo rewnu ɗum e jungo ceerno adda ɗum e amen ko minen e ceerno dendi ñaagune nde hayso o haalani ceerno wonde ayne madi kunjama miɗo yiɗi toon waɗoyde asoyde forage ma ceerno haalambo ko heddi ko kalmi ɗo ko fof ma ceerno haalu hay ceerno Amadou Ammar e hoore mum ari ɗo haalni men wonde no men kalno e oɗa ko Alaji Tidiane no wiyete mbaɗum Alaji Abdoulaye Wally Tidiane Kadiel no men kalno e mbon min kalno e on min mbiya menen
meden jonnidori Allah ene laadum meden padi arziki amen meden gandi Ablaye wolle no andi men no andani men kala ndi arziki amen Allah wadi dum e juude makko tan mamen kep inshallah fuddima non Allah tijani kajel kadi Ceerno Amadou Ammar hakke ko yi tampere cadele amen e wuro ngo na i ceerno di kadi ko o diwan ga addirse ha men kani mo kabaru daka tongiya o ino handi e ndiyam na i ceerno di kadi ko don di garata ku ayne madi kunjama kadi no handi e ndiyam o wadi letter kanko Ceerno Amadou Ammar o wadi letter o windi o neldi tijani kajel pour ayne madi kunjama e pour daka tongiya kala ne jottinda mo dum o kanko tigi o halnama wonde min jottinoma ta dum no men Ceerno Amadou Samba kala ko heddi ko fof men badi dum caggal Allah ene laadum men badi dum e jungo men ko men tampi ko fof do bangal ndiyam to ko beedo rewbe buri men tampude minen kam ko men gaddantebe ndiyam tan kambe woni gaddobe ndiyam dum no men calmini men juurima kala ko feewi hen ummori ko to Allah ene laadum kala kadi ko woni hen ko tagaado kajum timmani dum non jarga o wiete ko Alhaji Ahmadou kanko miiti odo wiete ko Samba Kande mawira on wi Ablaye Kewto kono mabbe kawu haadi biddo makko mawdo wiete ko Mamma Samba non nando yeso ngo welani no feewde balde bandu welani ko dum hadi o tawtore ko neddo gandudo ko haalete do ko so tawanoma do kadi ma o haalanno en ko heewi kono bandu welande e balde kanko non wodi odo talibe rewbe makko nando dum non ko wona dum ko to bangal affaire garanke ne kadi sakkitoren don seeda garanke kadi ko jiyaado Allah modjo o wondino do e Ceerno gon Ceerno Saydou gona modja o yidi Ceerno o gollani Ceerno ha Allah jobimo golle makko de en kaltal ko yidde mo Ceerno de tan dum kam aduna fu andi dum o yidi Ceerno o yahi do haalede tubakobe Allah jeefimo ton Ceerno wi o ubbataake Ceerno wadimo e avion artirimo ha ay Madina Gounass moftimo do Ceerno kadi juulimo moftimo en gandi kam soko giggol wonno timmi si tawi kadi ko tampanodo Ceerno kadi si wonde o yobama dum kadi selli labti dum non wadi si tampani modjo tan inshallah aywa ma Allah yobe dum non menen fof beden nyaago on duwaw menen fof ne Allah hedata men he ngal don almudagal emen dewa heden don pele inshallah amen calmini on men juurima on kadi nyaagi yafu non Fatiha salatul fatih astaghfirullah Masan, ko nyaagi den